kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hira mon gonɗen joni ko waktu sappo ɗo e Cincinnati ko on waktu yoni toon to New York toon to Paris min goni ko 4h du matin toon to Nouakchott min goni ko 2h du matin habaruji moɗon demgal Pulaar guiɗɗoɗen ko ɗo toon to États-Unis tumnade ko yalti en wayno ko kamɓe immigration oɗo sa joni en fama wonde ɓe goni koye opération ngaji ɗum huccitande ɗiɗo leƴƴi ɗi ganduɗa en sornade mumen ɗo en koko dartinno vraiment no kamɓe Cour suprême ɓe jamirino mbi wonde kanko Donald Trump omo wawi dartinde avantage ɓeɗo jiguino e ɗo en pour sornade ɗo e leydi he ko ɓuuri hewde ɓeɗo noon ko yimɓe jeeyaɓe toon to Haïti e jeeyaɓe toon to Syrie ko wawi wonde foof kamɓe immigration oɗo sa joni ɓen kuccitani maɓe kuccan ɓeɗon haytinaɓe ko ɓuuri hewde ɓeɗon haytinaɓe hoɗɓe toon to Ohio andaka noon honno kamɓe immigration est ce que ɓe jettima toon walla ɓe jette hono kanko Tom Homan o haalino wi wonde ken wayno ko kamɓe immigration maɓe nattu yaade galleji ɗo par ce que ɗum ɗon en addani yimɓe andude koɓe mbaɗata kono noon e tawde yalti joni oɗo saha joni koɓe daɗiɓe fadde toon to haytinaɓe tawde haytinaɓe ko ɓuuri hen hewde woni ko Ohio en wawi donc ɗum ɗon tawana noon woori yimɓe heɓe kadi joguiɓe business aji ɗo e États-Unis en wayno mbaɗi seppoji men hannde walla mbaɗi kolliti mettere mumen jogui sibabude en wayno ko kamɓe laamu ngu eɓene kuccitani oɗo saha joni yimɓe joguinoɓe TPS donc sorrinoɓe ɗo e leydi ɗum noon e wiide mabɓe kadi ko ɓeɗon so jeehi hakima bonnu business aji mabɓe ɓeɗo ligguinoɓe noon ko ɓuuri hewde mabɓe kadi en wayno ko seppoji men goni mbaɗi ɗum koye leyɗele taw ko gouverneur uji men ko républicain ko wayno Ohio en andaka noon hollo réaction kanko Donald Trump walla laamu makko waɗa kono noon e wayno ko jeeyano ni ko yamɗinno affaire TPS walla haytinaɓe ñanden pour wiide wonde ɓe jamiri kala goto e ɓeɗon yimɓe joguinoɓe yamirode ligguey so yamirode nde koko gasino ɓe jamiri ɗum yo ar hesɗitin kono noon e wayno ɗum ɗo foof hawna kadi ko haalluji lutdirɗe hande kabaruji men na États-Unis tumnade kadi e galleji kewɗi taw ko galleji ka reportoji ko fate ngaalu ɓe mbi oɗo saha joni wayno ko kanko Donald Trump en wayno ko jamfima ko wino ko won ko haalno e campagne mo so ari mo walla États-Unis ɗum noon ko yaltude koye mum ñamale kono e wiide mabɓe kadi mbi wonde ko ñamale e États-Unis oɗo saha joni en wayno jettima ken wona 39,6 trillion ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en kamɓe ɓeɗo reportoɓe ɗum ɓe mbi wonde ko hadde makko laamade wonno ko 37 kono en wayno oɗo saha joni monti ken wona 39 trillion ɗum noon e wiide mabɓe kadi en wayno ɗum ɗo fof firti wonde ko e laamu makko ma yetto ken wona 40 trillion dollar ɗum ɗo fof kadi ko hunde e wiide mabɓe kadi ko kamɓe haralaɓe ko fate hiis intérêt ji pour ndeɗo ñamade wonande ko Amérique yoɓata ñamluɓe ɗumen en wayno ɓurtima kañum 1 trillion dollar hande kabaruji men États-Unis tumnade kadi ko wumi toon to Houston en wayno ko kanko procureur gonɗo toon Harris County biyeteɗo Chantier e nder résultat ji ɗe ɓe jalti ñande aljuma ɓenni ɗo ɓe mbi wonde ko en wayno ko ɓe tawi wonde ko oɗo mexicain biyeteɗo Lorenzo Salgado Aruco pellaɗo ñande 7 lewru juillet ɗum noon taw kañum hoore mum woni oso no wondi wonmo wondi noon kañum hoore wonno ko liggoyade ɓe tawi ɓe mbi wonde ko kala ko yiya toon ene woni oto ene ran ɓe tawi ɗum ɗon wona drogue tumnade bureau procureur gonɗo toon to Houston ko haadi ɗum noon kadi ko yeddude gueɗe ɗe ganduɗa FBI kañum hoore mum caggal juste nde oɗon fellande yaltinin kañum hoore mum affidavit ɗum noon ko seedantagal wiide wonde ko gueɗe ɓe tawi toon condi daneri walla hunde ko renwi ene woni e saraji woto ene woni e nder oto ɗum ɗo ko hunde drogue résultat ji mabɓe kamɓe procureur toon to Houston en wayno fellini semtiniɓe kamɓe FBI ko wawi wonde fof kamɓe FBI ɓe mbaɗani commentaire haydara ko fate résultat ji procureur yaltintoon ɗi enani procureur wi wonde ko won desuji kewɗi gonɗi hen yaltinta ɗum par ce que kañumen koye men goni koye enquête de oɗo sadio oɗo noon fella ko caggal nde wonno toon kanko hoore mum oto makko en ɗum tugnade kamɓe agent ji immigration koɓe mbi wonde ko hutorno ko oto makko pour wiide omo feroɓe en wayno ko goto e mabɓe kañum hoore mum fellimo kono noon wayno ko neɗɗo mo wonduno e oto kañum hoore mum naggaɗo hande wi wonde ko wona noon woori ko ɗum wona gonga en wayno ko ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe mbaɗanno pour dartinde otoji nanggude yimɓe ko hunde ɓe kaɗano caggal mum en wayno ko kanko Donald Trump continue wiide woni yoɓe kutor ɗum ko wawi wonde fof en wayno ko ɗum ɗo kadi ko caɗele wonande ɓe kamɓe FBI kamɓe kadi gouvernement surtout wonde tugnade avocat représentuɗo kanko oɗo pellaɗo avocat makko biyeteɗo David Donati o ɗum ɗo fof ko peeje ganduɗa maale ɗo gouvernement waddata en wadde agence uji ponnoɗe enquête gonga warde yimɓe e fawde mumen fena tugnade hande avocat o wi koɓe continueɓe hande pour enquête ɗum ɗon e
abudi bele kanko Lorenzo Salgado aruko bele haggi makko ni en nyaawe dum do fo wi woni so tawi be badatan de peji fo no kanko Lorenzo handi tan no wuri kambe non famille makko walla kanko nangado gonduno e makko be wondi ko kanko Salgado taw liggoto ko e maadi hawnay ko jogi ko gede de ganda ko lamde meji walla de kutorto ko fati peinture kono non wayno ko way wondi fof anke do labbinimo kanko Salgado haysindo do sajino mayi Habruji men États-Unis cektorden ko tonto Minnesota ko député ji didi tonto congrès hon kanko Ilhan Omar e kanko kadi Pramila Jayapal Ilhan Omar non ko jeeda tonto Minnesota kanko Pramila Jayapal o jeeya ko Washington wayno be jillinoma kaso gondo tonto Pearl Federal Building dum non ko tonto Minnesota dum non ko nyande aljumande tumnade kadi ko be wiide mabbe ko be kalibe bi wonde ko de be jitti ton be kaama kambe ko men parce que yimbe nangabe ton be gor fof en wayno ko ceenuji ko mbada e koy dum do kadi ona hundinde America adori pour nangude yimbe walla moftude yimbe kasuji e wiide mabbe kadi surtout kanko Ilhan Omar o wonde ko be jiye won nokkuje en winda hen dum do en ko lawas yimbe sappo joni ngon hen walla ko way non walla dum do kadi ko Mexico yimbe sappo o ko non don de be kala do tan en wayno haysinde be kala nama wonde ko ken buri temete nan don nanga e odo nokku ta ko yimbe nangabe Minnesota chapantere e jeetere mumen déjà déportam nyande aljumande donc wi wonde ko don do be kalata journaliste ji bol di wayno ko kam immigration be mbadi yimbe otoji daneji nawi dum nokkuji do avion ngaji padde men déporté ko bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar habruji men international guiɗaren ko toon to Moyen-Orient tugnade kadi ko winda toon taxios goto yimɓe ardiɓe armée amérique wonɓe toon to Moyen-Orient hono kanko admiral Brad Cooper e nder kadi ɓataki windi walla nder konkuɗe o ƴefti o wajima hono laamu Donald Trump bombardement ji ɗi mbaɗata toon to tufde walla to cirtol Hormuz ngol yo darto ko yacci saabu e wiide makko wonde ko kala ko ɓe ponno bombude toon to tufde Hormuz to en wayno ɓe gasni ɗum kadi wayno oɗo sadio ni ko mbaɗata ko jogori ɓeydade bonnude situation e wiide makko kadi o wi wonde kadi wayno so tawi ɓe dartini bombardement ji toon to cirtol Hormuz e mbawi fudditade au moins bombardement ji ɗi mbaɗanno adana ɗum noon ko eɓe joguino kene wayno toɓɓe nogas walla nokkuji nogas kamɓe États-Unis eɓe mbino wonde ko ɓe bomba ɗum toon to Iran ɗum ɗo kadi ko conseil aji kanko oɗo Brad Cooper ardiɓe toon to wiyete CENTCOM wayno armée amérique gonɓe toon to Moyen-Orient ko wawi wonde fof en wayno ko ɗiɗo wajuji kadi hono kanko General Kane en wayno kañum chef d'état major armée amérique kañum hoori waɗi ɗin wajuji kadi faade Donald Trump kono noon wayno hande Donald Trump jaɓani heɗade hay goto mabɓe nen continue kala ko faate en ɗiɗo fitinaji toon to Iran tonto Iran hande tugnade kadi ko Al Jazeera reporté wayno ko kamɓe américain e kamɓe Iran naɓe goto mabɓe fof en wayno dartini bomboji mumen ɗi waɗanno ɗeɗo balɗe fof ɗum noon woni oɗo ñalawma woni ñalawma ɗiɗaɓ kamɓe ɗiɗi fof ɓe dartini ɗiɗon bombardement ji siftin ɗon tan ko kamɓe Iran ɓe bombat tan ɗi oɗo dumun fof ko leyɗele arabeɓe e noon leyɗele ko wayno Kuwait en ko wayno Bahrain en e wiide mabɓe sibabunde wonde ko base uji américain ji nana e ɗeɗo leyɗele e kadi ko ɗeɗo leyɗele ne jaaɓi wonde ko amérique naɓe ne kutoro weeyoji men pour wawde bombardudeɓe kamɓe Iran en wayno oɗo saji sibabunde ndeɗo haare sibabunde ɗeɗo balɗe ɗiɗi ko haare nde darti ko e wayno kadi ko prix pétrole tellima kene wona 50% so tawi haare nde ne continue dartade kadi ma pétrole tello e seeɗa ko wawi wonde fof ne wayno ɗo États-Unis wayno ko prix par gallon essence régulier ɓuuri no $4 wonnen ko ɓuuri hewde leyɗele amérique wawi wonde fof ne wayno hawnaki ɗeɗo balɗe ɗiɗi walla baltati garo so tawi kay dejre nde ne continue o yiyede ma hawnaki ma prix ɗi telli ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Donald Trump kadi nder gueɗɗe ɗe o yaltini hande o hutiri kanko hoore makko intelligence artificiel ɗum noon ko wadde hen photoje ɗi ganduɗa en kamɓe États-Unis koɓe attaque walla gueɗe ɗe ɓe kutorto pour yeddude wonde ko kamɓe États-Unis oɗo sadio joni ɓe mankiraka kala ko wiyete kuure walla kala ko wiyete kaɓirɗe guerre moɓe gonni contre Iran ko wawi wonde fof ɗum noon ko kanko Donald Trump o jaboto ko haalluji jaltoji ɗeɗo balɗe fof wonde ko kamɓe américain ji ɓe kutorima gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa toon to Iran tawi potani hutorade ɗum e oɗo sadio joni ɓe ngala pewnowo ɗum ɗon habruji men international hande tonto France tumnade kadi e courage France international report hono surtout en konngol makko kanko ministre to prix ko fate gueɗe nder e leydi France hono kanko biyete Laurent Nunez o wi wonde ñande dimanche de o wi wonde ko jeyngol gongol tonto banggue wargo e hirnangue France ene continue hulbinade oɗo sa joni o wi man ɓe wiide mabɓe kadi ɓe jamiri ken abbo e temetere ujunere nde wonnoɓe ɗiɗon nokkuji yongumo tonto ɗiɗon nokkuji ngolɗo jeygol noon ene wayni ko kamɓe français kamɓe Espagne fof
fof gonni e habde mudum en woni ko jangol fandima saraji wuro Bordeaux jangol fandima dum non lawol bietedo chapa A63 dum non ko mois de Bordeaux faade frontière mabbe Espagne ko way wonde fo en woni ko kambe France be no continue de ƴewde dañde volontaire uji walloɓe pour ko fati jangol ngol kono ɓe gudditi oɗo sa joni wayno doggol pour wonde yimɓe kala yiɗɓe winditade pour wallude ko fati jangol ngol kono jangol ngol enen ɓeydo hewde dole oɗo sadio ɗum noon ko nokkuji France e nokkuji Espagne fof surtout frontière uji mabɓe ko way wonde fof en wayno ko kena boye temedere neɗɗo taw ko pompier ñande samedi nden neldama toon to nokkuji to jangol wonto ummade toon jangol ngol enen ɓeydo hewde dole oɗo sadio ngolɗo jangol kadi en wayno ko ɗum woni oɗo sadio toon to Canada kadi en wayno cumu mangude no continue hande continue jogade dole hay sindo dole mum gussinoma ɗum noon siftindon tan ko hade coupe du monde o gasnude cumu ngu heewino dole ha curki muɗum fof en wayno occupi kala ko woni diwanuji takkiɗi Canada ɗum noon guila New York en ha ko ɓadi ɗum ɗon ko way wonde fof en wayno ko ɓe mbawi oɗo sadio no ustude dole cumu ngu ɗi siftindon tan ɗiɗo cumuji fof ko cumuji garoji e nokkuji ɗi ganduɗa taw ko huuɗo woni hen oɗo dumon fof fonno wonde ko toɓoji walla wona neige ara hen kono noon huuɗo ko no yoritini hawnaki wote ko suwa ko yimɓe jawinoɓe suwa kadi woda gueɗe pelɓodirɗe ha waɗa peete jaygol ɗum woni jayli ɗi duppi ko way wonde fof ɗiɗo cumuji kadi ko cumuji gandaɗi ɗo e Amérique gandaɗi toon to Canada e toon to Mexique coverage men international toon to Sénégal hono kanko kardiɗo leydi Sénégal Bachir Diomaye Faye en wano yillima Touba hande jilgol makko Touba noon o wawi kadi fottude e hohoɓe wonɓe toon to Touba en tugnade konngudi kadi ƴefti o wi wonde ko en wayno ko Touba ɓe jogonno ɗum programme mawɗo programme o kadi kena boye 60 milliards francs CFA ɗum noon programme o ko programme jutannoɗo kene wona duuɓi nayyi kono noon sibabude oɗo sa joni caɗele gonɗe toon nde sibabude caɗele gonɗe toon nde sibabude kadi maggal o guddirgol muɗum o yamiri kanko Bachir Diomaye Faye wiide makko alay saago oɗon programme jahannode kene wona duuɓi nayyi yawne no fewi oɗon programme kadi ne jeeya habde kala ndiyameji bonnannoɗe toon to Touba e kadi ƴewde peeje kadi Touba kañum hoore mum beela laabol mum ɓeydo e kadi kisal muɗum ɓeydo ko way wonde fof kanko Bachir Diomaye Faye kadi o haali e nder konngudi ɗi ƴewti o wi wonde ko gaño meɗen baɗannoje peeji fof beele ne hersina walla ne bonna inde Serigne Touba kono ne wayno ko Allah nanɗo on kañum hoore mum faabima ɗum noon hen wayno hawnaki ɗiɗo halluji fof ko halluji kadi continde haare kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal nde o woni contre mennoɗo wonde premier ministre makko no Ousmane Sonko gardiɗo oɗo saha joni assemblée nationale toon to Sénégal ko way wonde fof e nder konngudi kadi kanko docteur Abdourahmane Diouf e nder konngudi ɗi ƴefti kadi o wi wonde ko probléme Pastef wona Pastef tan en wayni ko Pastef ko Ousmane Sonko e machine muɗum wonɓe toon ɓe en wayni ko kala ko mbaɗa toon ko hunde lutodirde ɗum noon kanko Abdourahmane Diouf o arno kadi koye toon to RTS e nder konngudi ɗi o haali kadi o wi wonde ko yiyete oɗo saha joni yimɓe hewɓe ne jalta Pastef ko hawna ko yimɓe gandi oɗo saha joni kala ko wonno toon e gardingo Pastef e surtout kanko Ousmane Sonko gueɗe ɗe walata walla halluji o haalata ɗum ɗo fof ko contradiction ngaji ko wawi wonde fof ene teskira oɗo saha joni yimɓe hewɓe yaltuɓe Pastef kono noon e konngol makko kanko Ousmane Sonko e kadi e konngol kanko Amadou Ba ko haali ɓe mbi wonde ɗum ɗo fof ko hunde jeyande e aadaji kala parti politique alay saago hen saji jiya usto jiya ɓeydo kono e wiide Ousmane Sonko ene wayno ko mabɓe keppa yimɓe hewɓe kadi naate mabɓe dumunaji garuji hande toon to Sénégal toon to Ziguinchor tugnade kadi ko winda toon to Seneweb hono kanko biyeteɗo kanko mennoɗo wonde adjoint maire de Ziguinchor kañum woni ɗum kalfinanoɗo ko fati jeunesse sport et culture ɗum noon ko tugui hitande ujunaji 2019 ha hitande ujunaji 2020 ne wayno o rewno koye Abdoulaye Baldé hono kanko Tahirou Diéthio en wayno oɗo ñalawma hande o wawi déclaré officiellement o wi wonde kay ne wayno ko kanko entoye Bachir Diomaye Faye e parti muɗum biyeteɗo Kiray ɗum noon kadi ne wayno ko haali ɗum kadi ne wayno ko conseiller spécial hono ministre Yankuba Diémé hono kanko biyeteɗo Abda Yoro Bokum donc e pour mum e fama mumen wi wonde ko ɗum ɗo en ko signal mawɗo pour wonde oɗo parti mo kanko Bachir Diomaye Faye mo créé ɗo yaaji tawde kadi ene wayno ko hay jeeyaɓe nokku mo ganduɗa kanko Ousmane Sonko ɗo ardino ɗo wonno maire ene wayno kañumen koyemen jante parti musidɓe tedduɓe ten ko ɓeɗa josar ko ɗo tonggui meftane men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam